manta ceerno am ko ceerno jinnaɓe am alhaji ali caam الله ربنا تولين بنا ونزمنا الهدي الجار ofinnini yaɗani ɓe foofi Ngiraaɓe julɓe enɗam l'islam on calminama e inde kono kadi on manama e jettode bandaɓe julɓe sikki ala ngoɗo wuro ngo dareten ko ɗo woni Madina Seydi Alh Aali Caam Seydi Alh Aali Caam ko kanko woni fondateur dental daka Madina Gounass oɗo juma koɗo tigi woni juma Medina Seydi Ali gonɗo e mahede mo suwa taw gasde ngoɗo wuro ngo jiiɗen Seydi Alh Aali Caam ko kañum tigi woni ko sinkingo woni ɗo omo golla diine l'islam e sunan nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam omo wonde almuɓe makko omo wonde dental diiniyankoɓe immiɓe bangeji kala koɗo Cheikh Sirajidine Cheikh Alhaj Mouhamad Bun Saïdou tawimo e ɗen ɗon golle alliyankoje ɓe gurdi hen ha o hoti e joni ko caggal ɗum Cheikh Sirajidine Cheikh Alhaj Mouhamad Bun Saïdou jokki ɗen ɗon golle labtuɗe labaɗe bandiraɓe ɗo e kala hitande ene waɗe ziyara tawi kay oɗo ziyara ko fuɗɗi ko gila caggal ruttare makko Seydi Alh Aali Caam ɓawo nde o hoti e jomi ko nden tigi woni ko ɗo ziyara fuɗɗi bandiraɓe julɓe ene gimmo e bangeji ɗi kala ɗo ɓuri woɗude e nder JOOKLI nayi WINNDERE nde ha tengti noon e nder région Kolda e département Jimuɗum oɗo nokku mo coyniɗen kiiɗo ceekewi kinjeten ɗo joni ko ngoti e ceekeje ɗo o joɗotono kanko Seydi Alh Aali e almuɓe makko tawi ko ɗo ɓe joɗotono e ɓe jewta ko fewti e diine e sunna rasul sallallahu alaihi wasallam so julɓe ngari ga ene ngara juurade ɗiɗo nokkuji ko nokkuji juureteɗi ko nokkuji barkinorteɗi ko nokkuji ɗi gandanɗa hoorema ñaagueteɗi duwaw kono kadi ko jabanteɗi duwaw ko ɗum waɗi so tawi yimɓeɓe ngari e o ziyara jetto hono oɗo nokku kiiɗo ceekewi no jirɗen ɓeɗo seeremɓe ni oɗo e ngal ɗo dental fofof kamɓene ɓe ngari ɓe tawtorama ɓe cakki duwaw kono kadi ko ñaagade nde Allah jaɓanta en golleji ɗi humtan en haajuji ɗi sabu barke Allah e nelaɗo muɗum e barke Cheikh na Ahmad Tijani ceerno mo ganduɗa ko kañum woni ceerno Hamat jeeyaɗo toon to Madina Gounass ko ɓuri hewde e ɓeɗo ko immiɓe toon to Madina Gounass ngari tawtorede ɗeɗo golle mantiniɗe amine enen foof e mbi noon caggal ɗum nde gimmotoɗen e kiiɗo ceekewi ala to kuccenten ha hande ko e juuroyade nde tan woni ko keddotoɗen kono ma jalten e leski ceekewi mbawen yaade e oɗo nokku hono genale ɗeɗo genale ko genale Medina Seydi Alh Aali Caam Seydi Alh Aali Caam o lelaki ɗo kono noon gandanɗa hoorema almuɓe makko ɓadiɓe mo e sarifaɓe ɗo ko yanade goto e sarifaɓe wonnoɓe oɗo nokku ko nonne kadi e oɗo nokku ko ɗo oɗo waliyo Allah moƴƴo biyeteɗo Alpha Ahmad Dila leeli kanko e moƴƴuɓe hewɓe ɗone so arama yimɓeɓe ne gara ɗo juurade kono kadi e neldude duwaw e ñagade duwaw nde tawno juulɗo woni joɓare mum ko duwaw gurɗo e mayɗo foof eɓe cohli duwaw ko ɗum saabi so wurɓeɓe ngari juuro mayɓeɓe neldaɓe duwaw kono ñagoro kadi duwaw nde Allah humtante ɗumen haajuji muɗum en jiiɗo ko rawda woni ko waɗa nonne kadi bandiraɓe foof ko ɗo taroto garɗo foof juuro yalta yaha goɗɗo kadi ara koni woni no waɗirede woɓɓe kadi gona boowal ko sabu munen wasde yidde ɓittodirede ɓeɗo ɗo jooɗi ɗo
ko ɗo tigi woni kamɓen ɗo ɓe mbaɗi hono duwaw maɓɓe ene jokki arede ɓeɗone ko e arde ɓe goni kamɓene ko toon to berɗe to tigi woni koɓe tindi beele wawde kay tawtoreede kono yaade juuroyaade o findini yaɗani ɓe foofini o seedi o laaɓani irnange Ali Caam kiiɗo lekki ki jiyata ko ɗo Cheikh Sirajidine Cheikh Alhaji Mouhamadou Boun Saïdou e Seydi Alhaji Ali Caam jooɗotono enen jewtide ala no mbatten so wona keɗen goto e jinnaɓe men on woni hono Baba Saydou Keita ɗum tagi yimɓe ɓe ngari enen juuroki gila koki kecci haki yoori ɗum noon ko jorto moƴƴo jorta hen nde wonno ko waliyaɓe Allah Seydi Alhaji Ali e ceerno men ceerno Alhaji Mahamad Saydou radiyallahu taala anhu kamɓe gonduno e ɗeɗo leɗɗe enen ɗamina ɓe jiiɗe leɗɗe ɗe ɓe core less mum ko on barke de e ngal teddungal addi en ɗo eɗen juuro berɗe ɗe eɗen juuro leɗɗe ɗe yaade ɗo ɓe jooɗino e ɗo ɓe darino fof eɗen jiiɗi barkidorade jooɗade ɗon e darade ɗon ɗum de woni sababu lekki miɗo jotti e kumpital Seydi Alhaji Ali e ceerno mawɗo radiyallahu taala anhu ɓe de jooɗino ɗo e ɗeɗa leɗɗe e to laawol natirgol wuro to kadi lekki hono kiin noon ne wuuri taw kiiɗo noon woni koɗe sara berɗe ɗo kiiɗo noon ko lekki jorki ki jiiɗa ɗo joni ki ko lekki jorki ɗo noon ko boowal ɗiɗi wonno eyi lekki wuuri nde anniyaade man go miɗe manta ceerno am ko ceerno jinnaɓe am Alhaji Ali Caam Allahu rabbana tulena be non tigi no wirini ko ɗo Seydi Alhaji Ali Caam e Cheikh Sirajidine Cheikh Alhaji Mouhamadou Saïdou teldano e koye munen caggal toon en gartat e nder ngoɗo wuro teddugo wiyetengo Medina Seydi Alhaji Ali Caam Medina Seydi Alhaji Ali Caam ene yiɗa kala garɗo toon nde juuroto rawda o kono kadi waɗa golle ɗe oɗo ziyara gila yimɓeɓe ngari ñande dimanche o ko adi kay nde cérémonie officiel o ene waɗa goto kala ko jinduɗo ngam yaade juuroyade kono kadi silgal qur'ana waɗama salatul fatiha janggama ɗo koyo e rawdo o tigi woni ko kuccuɗen ngam wawde tigi yurnade nder toon e jii nokku oɗo ko ɗo woni rawda Seydi Alhaji Ali Caam Seydi Alhaji Ali Caam ko ɗo o lewi ene gasa ɓe o leldiɓe en keɓani andude kono noon kanko jaati e hoore makko ko ɗo o lewi so julɓe ngari ene gaɗa ɗo juurade so on caggal ɗum kadi mbawa ruttitade fewde e nokkuji goɗɗi ɗi ɓe hen jaaha ha bamule garta juuroɗo won hen gimmoroɗo jaaha bamule juuro nokkuji juurteɗi fofof garta kono ne kadi woɓɓe ɓe kadi jaaha ha to woynuto ƴooga ndiyam woɓɓe hen jaaha to bummito guitta leɗɗe kin kam ma yini joni ɗeɗo nokkuji fof ko nokkuji barkinorɗi kono noon wona ɗum tan de woni ko addiga julɓeɓe ko rewde Allah e julde nelaɗum sallllahu alayhi wa sallam e wadde sunna rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam e kay duwanade oɗo mo ganduɗa Seydi Alhaji Ali Caam e ɓesguji muɗum ko duwanade julɓe windere kala ko ɗum saabi ko salatul fatihi sakkitte bawɗo kala waɗa qur'anil karimu jange bawɗo kala janga ɗeɗo gueɗe ko ɗe tigi goni ko gollete ɗo eɓe wuuro meɗen ngo ganduɗa ko wuuro Madina Seydi Alhaji Ali Caam caggal nde saka subaka ko ɗo woni ɗo jiyeten subaka kay nde juula gasi hankkadi hitande fande nde ko jeenayi hañande sappo lewru wiyetendu février so hawre welede jomiraɗo bandiraɓe julɓe e ndamne l'islam ziyara Madina Seydi Alhaji Ali Caam hitande 2019
JUUFII ñande sappo e jeeɗiɗi lewru mars ɗo e Madina Seydi Ali eɗen mbiya yo Allah rokku en tawede mo wuuri ko ɗum ɗo woni ko puɗɗorgel golle walla cimtol hono saktirde mon wiyetende nanodiral TV ko ƴettanno on tawi kay ko ballal Allah e ballal gollidiɓe muɗum min dokkata on ko aadi ko ɓoyata min garana toon e kala ko ƴettano toon o fini o findini yaadaniɓe fo fini o seedi o laabani irnage Ali Caam Allahu rabbana jule nabiyuna yo yarno sheikhana Alhaji Ali Caam o laabani yimɓe me fuladu e gaabu me foroya e leyɗe me irnage Ali Caam Allahu rabbana jule nabiyuna yo yarno sheikhana Alhaji Ali Caam o laabani yimɓe me fuladu e gaabu me foroya e leyɗe me irnage Ali Caam